الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: والكفارة في ذلك كله إطعام 60 مسكينا، مدا لكل مسكين بمد النبي صلى الله عليه وسلم، وهو أفضل، وله أن يكفر بعتق رقبة مؤمنة أو بصيام شهرين متتابعين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fof, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo ka. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O sifarinoke en ko honɗum neɗɗo watta, hooruɗo watta e suumaye, o bonnira korka makko kan, tawa no waɗɗii mo kaffaara. Yewtino wonde mo tewike yiidi e sonnaajo muɗum e nder ñalorma suumaye, ma o tewike o ñaami, ma o tewike o yari e nder ñallal suumaye ngal, haray waɗɗike mo kaffaara. E ngarno haala. Ɗum ɗo ko temmbere. Ñaamgol ngol e yargol ngol, ɗum ɗon no fottana si ko temmbete bonnay korka kan. Yeddondira si waɗɗinay kaffaara no sifanoɗen non nden ñande. Imam Malik, Imam Abu Hanifa ɓe inni waɗɗinay mo kaffaara. Imam Shafi'i e Imam Ahmad ɓe inni kaffaara haray waɗɗaaki mo. Ka kaffaaraaji e ka hiddeeji, ɗum ɗon ko si tawi ƴi'al ari tuggi e muɗum, kono wattaaki qiyaas, inne ɗum ɗo e ɗum ɗa no nandi, jooni ɓay ɗum ɗa kaffaara no waɗɗi, ɗum ɗo e mum no nandi, kañum kadi yo kaffaara waɗɗo ɗum. Ɓe inni maana ka lette, lette ɗen tabiti wo hara ƴi'al ari e muɗum direct. Kono so en ndaari en tawi ɗo qiyaasu on ko ɗon ɓuri haanude. Amma ka yiidugol e sonnaajo muɗum, ma yiidugol e sonnaajo Allah dandu zina, e nder ñallal suumaye ngal, ɗum ɗon no fottana si tawi ko tembe toon tigi waɗiri, himo anndi fewndo himo hoori, himo anndi no harmi, faale fooliimo, o doolaaka, o feeta, o haangaaka. O waɗii ɗum e nder ñallal suumaye ngal, korka makko kam bonii, no waɗɗii mo kaffaara. O yoɓay ngal ñallal, o waɗoy kadi kaffaara yaggingol ngol. Tawi, jooni noon, ka kaffaara ɗo, o wi jooni o wonani wonde kaffaara no waɗɗi. Jooni ko honno on tigi waɗirta kaffaara on? O wi wal kaffaaratu, kaffaara on noon, fii daalika, e ɗum ɗo kullihi fow muɗum, woni on tigi yiide sonnaajo muɗum e ñalawma suumaye e hoore tembete, woni o tewi o ñaami suumaye, woni o tewi o yari e nder suumaye, ka nder ñalla, ɗii ɗo fuu kaffaara on ko honɗum? O wi it'aamu 60 miskinan, ko ñammingol miskinɓe 60. Mo ɓe jelu, muddan, mo ɓe muuduhum. Muddan muuduhum li kulli miskinin, kala miskinu, bi muddi nabiyyi, e muuduhum, embere muuduhum Nelaaɗo kon sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa afdal, o wi ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Nooneeji ko waɗirte kaffaara kon ko piiji tati. O linto e ɗiɗiiji ɗin. Kono o artori ko ɓuri moƴƴude, ko awen o wi ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Muuduhum Nelaaɗo kun, ko pentengel hun, ko embere neɗɗo mo juuɗe mum hakkindi, tawa ɗe njanɗa haa ɗe fanɗa haa newe ɗe. O nokka haa heewa tew, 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 nen ndimaaro. ma mbahe, ma foññe. Si heewi tew, ko ɗum woni muudo mum. Ko ɗum ɗon nayi woni muudoore ko ittetee kon e si suumayee maayi ñande julde. Muudo hun nayi, maanaa, muudo hun ko nayi, ko telen wano kilo 2 e feccere. Woɓɓe no ini ko kilo 3, woɓɓe ini kilo 2, woɓɓe ini kilo 2 e feccere. Ƴetten hakkunde on, kilo 2 e feccere. Maanaa kilo 2 e feccere divisé par 4. Ko ɗum noon haray o ñamminta miskiino kala. Maanaa hara hewtaali kilo. Ko telen wano 700 grammes. Kono ka hebbingol, arrondissugol ngol, yonti waɗu kilo. Yani miskiino be kilo, miskiino be kilo, ɓen 60. Kon ti kilo 60. Imma o jonna ɓe gumun ɗum nenndi ndi, ɓe defana ɓe hoore maɓɓe. Mo be o ndaara kilo 60, o jonna mo be, an hin kilo, an kadi kilo, an kadi kilo, an kadi kilo. Ma o ndaara e suudu ko tawata wano famille wonɗo ɗon on, hiɓe yoni yimɓe 20 ñaamooɓe. O ƴetta kilo 20 o jonna. O ndaara ɗa kadi, ɓee ɗoo kadi suudu ndun ɗoo kono wa yimɓe 10 to ñaamooɓe. O ƴetta kilo 10 o jonna ɓen. O gerda ɗon ɗum. Ko ɗum ɗoo ñammingol ngol kanko, ka Maalikiyankooɓe ɓe wi ko ɗum ɗoo ɓuri moƴƴude e ɗi rinɗingol maa hoorugol ngol. Kono ka dalilji, ko rinɗingol ngol atti, ko Nelaaɗo attino. En jantinoke ɗo wonde hadis goɗɗo ari tawi Nelaaɗo imo nanga sukundu makko ndun wippita. Tappa hoore makko nden, no woyyo e makko, woyyo e makko, o halkike, o halkike, o halkike. Feere makko boni, woyya yo neene makko. Nelaaɗo maaki, ko honɗum halku ma? O inni, mi yani e ɓeyngu an, ñalawma suuma e teɗɗa, mi feeta, mi hangaaki. Ɗum ko halke, ɗum ko halkaare mum. Nelaaɗo maaki, ko attore mo lanndaade, ko hiɗa mari daande ko rinɗina. Tanƴina ɓay ko Nelaaɗo atti mo lanndaade, ko ɗum ɗon ɓuri hanndude taw. O inni, mi mara daande sinaa nde daande an ɗo. Maanaa, so a mari daande ko rinɗina, a mari jiyaaɗo, o jeyanda hoore ma. Mi ma. E jantino hadiis on, on tuma to wattane mo ya waawi hoorugol lebbi ɗi jokkindira. Ɓay suuma e ɗo kara mi gaynitta ɗum hara goɗɗum fuutaaki lan ñalawma. O inni, iya mari ko ñammina miskinɓe 60. O inni, mi yeetike ma hakkunde funnaange, hirnaange saare Madina nde. Mana wonɓe nder saare Madina nde, alaa yimɓe suudu wonɓe miskinɓe hewtiimi. Haa ka gayno nden hadis on ɗon. Idan, kanko o wi ɗo wonde ko ñammingol ngol ɓuri moƴƴude. O wi kono wala huno woodani mo noon, kanko waɗɗo ɗum ɗo on, an yukaffira, nde waɗirta kaffara on, bi itqi raqabatin mu'minatin, rinɗingol daande gomɗinde, daande kono hara ko julɗo. Ɗum ɗon kadi ɓuri moƴƴude e ɗi hoorugol ngol. Aw bi siyami shahrayni mutatabi'ayni, ma hoorugol lebbi ɗiɗi jokkindiraaɗi. Dayma si ari wan ɗum ɗo, dewal ngal tawata nafoore mum nden hewtoyay yimɓe goo, ɓe inna albarka e dewal ngal, no ɓuri dewal ngal tawata ko waɗɗo ngal on tun naftorta ngal. Korka kan, ko kanko hoorɗo on tun naftorta. A hoorataa ɗo haa goɗɗo inna albarka ko hooruɗaa ko. Kono si a rinɗini daande, on no yeƴƴitantaama ɗum. Kono ko yette soojo wonno jooni, wonti yette barijo, lanni fii yette soyagal lanniri mo few. A moƴƴike e makko. Kanko e ɓiɓɓe makko e geyngol makko ɗon fof, kamɓe fof ko jooni ɓe rinɗi, ɗum ɗon ko nafoore. Si a ñammini miskinɓe 60, ɓen ɗon fof mo jonɗaa o ina e albarka. Ɓen ɗon fof ɓe naftora. Ko ɗum waɗi haray waɗugol ɗum ɗon, soit ko rinɗingol ngol, maa ko ñammingol ngol, ɓuri moƴƴude a hoorugol. So a hoori lebbi ɗiɗi a jokkindiri, hay gooto heɓataa intérêt ko hooruɗaa ɗum. Ko noon ara ɓoggol ɓortike ma. Jooni noon dewal ka tawata yimɓe goo heɓay intérêt e ko waɗɗaa dewal ngal kon, ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e ɗi dewal ngal tawata ko an tun, ko ɓeru ma an tun. O wi, "Wa ma wasala min ghayril fami," ko hewtoyi kon, hara naa ka hunduko rewi, ilal halqi, hewti ka daande ga. Min udhunin, woni ko ka nowru ɗum rewi hewtoyi ka daande, aw anfin, maa ka kinal rewi hewtoyi ka daande, aw nahwi dhalika, maa ko nandi e muɗum, walaw kana bakhuran, o addi law on, ɓay yeddondirano e nder mum. O wi, hay si tawi accu kan wuri, hay si tawi ko curki, maa ko cuuraay, hewtoyi toon, o inni fa alayhi alqada'u faqat, no fawi o ɗo mo ɗum ɗo hewtoyi ka daande muɗum, yoɓugol ngol tun. O wi, si tawi goɗɗum rewi ka nowru, hewtoyi ka daande ga, so'i ka daande ga, wonde ɗum ɗo ko ko sintina ka nowru ga hewtoyi ka daande. Kanko mo wi ɗo haray korka kam boni, no waɗɗima yoɓugol no ñalla. Goɗɗum sintinaama ka kine ɗo, hewtoyi ka daande ga. O wi ɗum ɗon kadi bonni korka kan, waɗɗinima yoɓugol ngal ñallal ɗon, kono noon ko yoɓugol ñallal ngal tun kaffara fawaaki mo. O inni wuri, hara wona liquide, hara ko cuuraay, ko curki. Ta'aqqada, curki kin woni ka, ki woni mowre moranande, rewi ka kine ɗo hewtoyi ga. Hay si ko cigarette, o wi ɗum ɗon kanko, o wi bonnay. Yarli, himo jaɓana ɗum ka, o jaɓanaka ɗum. No karama ko ɓe luttuɓe. Sabu ko yewti ɗo ko, ko ɗum woni mazhab o. Fii kala na taalibaɓe Maliki ɓen fof ko jaɓani mo. No woodi ɓe jaɓaali ɓe inni ko rewi ka noppi, maa ka kine ga hewtoyi ɗo. Tentini so tawi hara na ñaamete, hara ko no, ko ñawndorte. Komo nowru mo muusata, ɓe jonni mo lekkele, o sintinte ko ga nowru ga, o sintini ga, kono anndi ko budde yitrude, fof no fottoyi ga. Rewi ɗo tun, o so'oyi ga haaɗeeni ni, ma lewñeeni ni. Kamɓe ɗo, ɓe inni haray korka kam boni. Kono noon, si tawi ko kinan, ko jogi sinusite, o sintini ka kine ga, ɗum hewti ga, kanko ɗo, o wi ɗum ɗon bonnay. Ma koko pompete, gaz pompeteɗo, pompi ɗum ka kine ga, ma ka hunduko on, ti hunduko on, no woodi woɓɓe goo, wonduɓe asma, cooroɓe ɗi gawde ɗi udday, on tigi o sonjota, o kara ko fofirta, no woodi gaz pompeteɗo, uddita. Woɓɓe ko kine pompirta ko ɗo e mikkiti ɗo. Woɓɓe ko on tundu kon, yon. E konngol makko ngol ɗo kanko, ɗum ɗon fof bonna korka. Kono ɗum ɗon fof bonnata korka. Woni sellude kon ɗum ɗon fof bonnata korka. Ko sintinte ga lekki. Ko lekki sintinira ga, wona ndiyan loowa. Si tawi noon ko ndiyan on tigi loowi ga, ma ko jus on tigi loowi ka noppi ga, ɗum aroy ka daande ga, hewtoy kañum tigi, matière on tigi hewti ka daande ga, ɗum no bonnay korka. Ma ko ndiyan on tigi loowiri ka kine ga, ɗan ari ka daande, ɗum noon ko ta'am, ko ñaamete, ɗum noon bonnay korka. Kono amma si ko lekki, ko ñawndorte, ki haaɗi wo, ki lewñi wo, ki rijji wo, ki bayɗi wo, waɗama ka noppi ga, hewtoyi ga, ma ɗum, ɗum ɗon bonnata korka. Woni laysa bi ta'amin, wa laysa bima huwa bi ma'na ta'am. Ki curki ki o wi ɗo, si tawi joni ko cuura e ko sunnete tun uura goɗɗo, ka kine ga rewa naata ɗo hewtoya ga, no bonnata korka. Curki ko won sonnaɓe defooɓe defirta leɗɗe, ma juɗooɓe bireedi, fuuru, curki mum ki, ma sunnooɓe wongoro, ma sunnooɓe kemmu, wonɓe gerde ɗo, alladina yualijuna nara, wa naru mahu dukhan, ɗum ɗon, kin curki ɗon bonnata korka. Amma curki cigarette, ɗum ɗon bonna korka. Curki cigarette ko waɗi, no jogii dakam, no jogii toon nicotine ji e piiji ko waɗa nder toon, ko tawata waɗay batte e ɓanndu ndu. Ittanay mo kadi loko. Jooni, fiimowo on, ko o fiimata kon, ko o heɓata kanko loko makko on e cigarette, e on ɗo e defude ko curki kin arata ka kine makko kon na gooto. Oɗa ko kanko tewi no wela mo. Oɗa haray noon mo, mo waɗi aduna tan ko curki. Hara mo pottini, na gooto. Kono waɗi ɗum ɗa bonne, ɗum ɗa bonnata. O wi, wa misluhu, o wi no, ko sifa Kii curki ɗoo, maa cuuraay ɗoo, tawata bonnay korka kan, kono waɗɗintaa kaffaara, albalgamu, karte, hartere durma. Almumkinu tarhuhu, newiinde bugagol ɗum yaltina yaasi. On tigi harte hari ga, trop. Tankere molnaande durma. Ari haa ɗoo, ka hoore ɗenngal ɗon, waawi bugaade, waawi tudda, puf, tawa pat homo ɗo. E madhab on ɗoo, ɓe inni haren no bonni korka kan. Kono ko selli ko bonnataa korka. Si na ñaametee, wonaa bima ko nanndi e ñaametee. Ko ñiddi, ko kaani. Kadi ko bonnata korka, ko ñaametee maa ko yaretee kon, ko iwri yaasi naati. Naa ko wontiri nder ton. Ko no waɗi tuuta, bonnataa korka. Bolce, bonnataa korka. Tuure, bonnataa korka. Ɗoo, ɗum ɗoo kadi, o nde hartere ɗoo, ko ɓuri moƴƴude yo on tigi tuttu. Kono si o tuttaali, o moƴƴi, ɗum ɗon bonnataa korka. O anndi ɗoo, o addi o inni almumkinu tarhuhu. Hartere hara newi tuttugol nde. Kono no woodi karte goo, so a wii a tuttay ɗe, a tuutay. Sey ɗe feŋoyi gaa, ko gaa iwoy déclenche gaa, ko untoyagol ɗon, ko ɗon ɓuri ɓattaade, jaɓataa yaltude gaa. On tigi gerda e mon, kono ɓe jaɓataa yaltude. Nden ɗon, hay madhab on no wi'i ɗum ɗon bonnataa korka, ko waɗi, naa ko newi. O wi'i, wal ghalibu, e ko fooli kon, minal madmadati, e wuyɓannde, wa siwaaki, e gosannde. Si tawi on tigi no wuyɓaade, ni ko wuyɓagol fii salligi, wuyɓagol nii tun, tun ɗam seeɗa fooli mo tun feƴƴoyi gule. O wi'i ɗoo ɗum ɗon bonnay korka kan. Kono waɗɗintaa kaffaara. Ɗum kadi ko masala yeddondiraaɗo moƴƴi. Imam Ahmad no maaki wonde si tawi ko riwaaya makko, wonde si tawi ko salligagol, salligotooɗo on o maɓɓike ndiyan ɗan wuyɓagol tun seeɗa, fooli mo feƴƴoyi. O wi'i kanko ɗum ɗon bonnataa korka. Luttuɓe wi'i bonnay korka. Ko sabu honɗum ɓe wi'iri bonnay korka? Dalil maɓɓe on ko hadith Labit ibn Sabra, ɗaɗo ma kan non, wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'ima. Si tawi hiɗa wuyɓaade e sorkinaade ka salligi, sa sorkinaade, fantino sorkinagol ngol, powɗa moƴƴi. O maaki, sinaa hara hiɗa hoori. Ɓe wi'i ɗoo, ko o wi'ugol sinaa hara hiɗa hoori, o holli wonde ko ta on tigi pooɗu, ɗan feƴƴa ɗan bonna korka makko kan. Ɓe ƴetti ɗon, ɓe waɗi ɗon intiza, istidlal, wonde hara ɗon no bonna korka kan. Kono ko ɓuri sellude kon, hay ɗum no bonnataa korka kan. Si tawi ɗan foolu on tun, mo wuyɓaade tun, maa mo sorkinaade, fooli mo tun, o eɓɓanaama. O waɗiraali kadi fii yo feƴƴoyi. Feƴƴoyi ɗum ɗon ko yaafetee ɗum. O wi'i ko non kadi ka gosagol, sottiiɗo gosaade jooni, e peccum fooli on tigi o moɗorii ɗum. Jooni ko gosordu, hono malanga maa gosordu leggal ɗo, muncitike tun goɗɗum feƴƴoyi. Ɗo o wi'i ɗum ɗon kadi bonnay korka kan, waɗɗintaa kaffaara. Kono ko selli ko hay ɗum bonnataa korka kan si tawi naa hoore pembe. O wi'i, wa kullu ma wasala ila al ma'idati, kala ko hewtoy ka fulkuru, walaw bil huqnati al ma'i'ati, hay si tawi ko cukkirgal maa ko piqûre, hara ko ndiyanyankooru ko selbe woni toon, ɗum ɗon kadi bonnay korka kan. Kala ka rewi, laawol o ka rewi, hewtoy ka fulkuru, ka reeduru, ɗum ɗon bonnay korka kan. O wi'i, kada ko non kadi man akala ba'da shakkihi fil fajr. Tawi ka piqûre ɗo, piqûre, si tawi ko piqûre fii lekki, ko ñawndirtee. Woni piqûre no ko ka nder ɗaɗi pika, woni ko ka nder ɓanndu, hono ka Ka boɓi ko piqûre ɓe inna ko piqûre yani adl. Huqnatu adli. Ka teewu on ka tekki ɗon, ɓe naata piqûre no nder ɗon. Wa huqnatul warid. Huqnatul warid, ɗum ko ɓe naata ɗaɗol ngol, ɓe yolla piqûre on ka nder ɗaɗi ƴiiƴan. No ko huqnatul warid wiyetee. Ɗiɗo piqûreji ɗi ɗino. Woni ko fempa ɗum tun ka ɓanndu, yolla nder ton. Woni ko naada ɗum ka ɗaɗi, ɗum ɗo fof bonnataa korka si tawi ko fii lekki nawnaali. No woni piqûreji ko lekki heege. Piqûreji fii, yani ɗi waawi lontaade ñaametee, on ti no waawi si o pikike ɗum, no waawi wonde ñallal ngal fof hara o so'aali heege. Militaire ɓe yawɓe ka foronji ɓen, hiɓe jonna ɓe ɗin piqûreji, ɓay wonde ñaametee lella ɗum. Si tawi ñaametee on alaa fes, ɓe piko ɗin piqûreji, haray halas ɓe wonde balɗe ɗiɗi fayda ɓe ñaamaali. Ɗin ɗon bonnay korka de. Ɗin ɗon bonnay korka. Kono si naa ɗin ɗon, piqûre fii lekki bonnataa korka. Ko waɗi wonaa ñaametee, wonaa ko nanndi kadi e ñaametee. Heddi ko perfusion. Perfusion on no waɗi nooneeji ɗiɗi. Perfusion goo no woodi, hara ko biiniije njane ɗen, ɗum no jogii amla, no jogii lanɗan nder ton, jogii hadid, no jogii amla. Ɗin ɗon matière ji waɗaaɗi nder ton, ɗin ɗon ɗi nafay ɓanndu ndun. Ko ɓuri sellude konngol karamokooɓe ko mo yowi ɗum ɗum e nder ñalawma suumayee, hara ngal ñallal ɗum boni, hara yo fillu ngal ñallal. So tawi noon ko nawnuɗo, yo yowu ɗum ɗon, o taƴa ñallal ngal, o yoɓa ñallal ɗum. No woodi perfusion ji goo ko bouteille o sogoy wano o lekki ɗuma, nawna mum tampin ko yimɓe ɗo. Typhoïde. Lekki typhoïde, mbiɗo suko gokkitoyni, ɓeɗo koye ɗon ko konti piqûre, koye ɗon amla alaa e muɗum, hadid alaa e muɗum, ko lekki ko tawata ñawndoyay ka jonnde nde woni toon maa ka barme on woni toon maa. En tout cas, koye ɗon ko konti piqûre. So en wii piqûre lekki e nawnaare ɗum ɗon bonnata, haray koye ɗon kadi bonnata. Hakkunde makko eno serti. Maanaa jooni kala ko tawata jonnay ɓanndu force. Okkay no waɗi ko ñaametee waɗaynoo kon, ɗum ɗon kadi waɗay, ɗum ɗon bonnay korka kan. Kono ɗi piqûreji ɗo ko wi'ɗen kon, ɗin ɗon bonnata. Tawi ko naadirtee ka duburi kon, no woodi goɗɗum goo ko ka duburi naadirtee. Ay piqûreji goo ko toon ɗi piqirtee. Ɓen hugna sharjiya, hugna sharjiya. Piqûre piqirtee ka boɓi. Ka soɓe njanɗe yaltirta ɗon, hara ko ɗon ɗum naadirtee. No waɗi goɗɗum goo ko comprimé je naadirtee toon, fii wano wulu ɓanndu maa ko waɗta wano. Yalla ɗum kadi bonnay korka maa bonnataa korka. Haala ɗuuɗuka no hakkunde karamokooɓe ɓen. Ɓuri sellude kon ɗum ɗon fof bonnataa korka. Fii kala no woni e bonna. O wi'i, wa kada, ko non kadi korka mum bonirta, man akala, on ñaamuɗo, ba'da shakkihi, ɓaawo sikkitagol makko, fil fajri, peeral fajiri ndin. Oɗo kadi haray korka kan boni. Kono laysa alayhi, fawaaki e makko kanko hooruɗo on, fi jami'i dhalika, e ɗii ɗoo fof denndanaagal ɗi ɗoo kullihi, ɗi fof majji, illa al qada'u, sinaa yoɓugol ngol tun. Wala yalzamuhu. Tawi, illa al qada'u, si wonaa korka kan. Si wonaa yoɓugol ngol. Yani ɗiɗo lintaaɗi ɗoo fof woni ko rewi ka noppi hewtoyi ka daande, maa ko rewi ka kine hewtoyi ka daande, maa ko carte durma waawnooɗe yaltineede, on tigi moɗiti, ko o wuyɓotono ka salligi fooli mo naatoyi, maa o gostono fooli mo goɗɗum, fooli mo unti ka reedu, maa ko piqûre, ko waɗi liquide, maa o ñaamu, ɓaawo sikkitike fajiri feeri maa feeraali, ɗii ɗoo fof haray korka kan boni, kono kaffara waɗɗaaki mo. Ko woni o yoɓay ngal ñallal. Mo sikkitike wonde fajiri feeri, o masala sakkitiiɗo ɗoo. Ene fajiri feeri ka feeraali. Yalla no dagani mo ka o ñaama. Rentagol ngol hara o ñaamaali. Woɓɓe goo no wi'i, so o ñaami ɗum haray korka makko kan bonaali. Fii honɗum? Ɓe inni, "Al yaqinu la yuzalu bi shakk." Pellet ittitaake sikke. Hari ko pellet wonde no dagi ñaamugol wona. Ko jemma on, tabutugol jemma on, ɗum ɗon ko pellet. Naatugol ñalawma on, ɗum ko fajiri nin feerugol ko, ko sikkitaa. Ɓe inni sikke ittataa pellet. Hari pellet ko jemma wonde. En sikkitike enen en gayni jemma on, kay en gaynaali jemma. Lasiri on ko jemma on no heddi. Haa heɓen pellet wonde jemma on gasi. E wi ɗo, so on tigi ñaami, mo sikkiti fajiri feeri ma feeraali. Hay si anndoyke, ɓaawo ɗum o anndoy jaka fewndo ko ñaamno hari fajiri ni feeri, haray korka makko kam bonaali, woɓɓe yaari. Ɓe inni aksu muɗum ka futuro. Mo sikkitike futuro heewi ka heewaali o ñaami, haray korka makko kam boni. Ɓay hari pellet ko ñalorma wona. Sikkitaama si jemma on naati ma si naataali. Hari pellet ko dagaaki o ñaama. Sikkitaama si ko daginta o ñaama kon ari ka araali. Lasiri on kono heddi pellet on ko wonde naa yo ñaam. Woɓɓe karamokooɓe ɗo ɓe yettiri ɗum ɗo. Kono fof mum si tawii ko sikke ɓattiiɗo pellet wonde futuro heewi, maandeeji ko hollata futuro heewi ɗi feeñanii mo. O maho e ɗin ɗon o ñaama. Tun naange yaltitoya. La ilaha illallah. Taman fewndo ɗo enen en alaa on nganto, puisque téléphoneji ɗin fof no jogii montorji. Jooni ko anndirte, fellitete wonde futuro heewi no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Jooni enen en jaɓantaake ɗum. Si ete so jogi ɗin mi haallan sikkude, ɓay no niɓɓiti ɓay. Kono lawnu, fewndo ko tawata montorji alaa, téléphoneji alaa. Ko maha ko yi anndugol naange nge. No ara no jilɓay. Si ko on tumaati, hara hii ɗon no jaɓini, si on tigi sikkitike, yani maandeeji ko hollata on naange muti kon feeñanii mo, o mahike e hoore ɗin ɗon, o ñaami, feeñoy jaka ko niwre tun, ko ndiyam, maa ko duule, no haray korka makko bonaani. Ka peeral fajiri ɗo, ko moƴƴi kon so on tigi sikkitike, wota o ñaama. Kono si o waɗi golle yette bariyaagal, o ñaami, feeñoyi wonde jaka fewndo ko ñaama ene waari fajiri ndin feeri ɗo, waɗɗaaki mo yoɓgol. Yo continue tun korka kan. Ko ɗum ɗon ɓuri sellude e ko wi'a o masala ko. O wi, "Wala yalzamuhu", waɗɗataako mo kanko hooruɗo on, "alqada'u", yoɓugol, "fi ghalibin", ko fooli mo, "min dhubabin", immorde e coongi. Coongi wi tun ka hunduko makko wara ko. Kono ngi feƴƴoy fes. Ɗon bonnataa korka, waɗɗaaki mo yoɓugol. "Aw ghubari tariqin", ma hara ko nduggu laawol. Sifa ko woni ka men kon, Conakry fewndo ɗo ka yaha, o nduggu wino en mo. Nduggu ngun immi naati ka kine, ma mo wara tun nduggu ngun aroyi, wi ka nder hunduko warat. Mo tawi goɗɗum feƴƴoyi. Ɗum noon kadi bonnataa korka, waɗɗintaa mo yoɓugol. "Aw daqiqin", ma hara ko conndi, imma daqiq, imma ko conndi fari, ma conndi o conndi. Ko conndi on tigi woni e memminde, ma woni e etude, ɗum ɗon conndi ndin immike naati ka kine makko, ma ka hunduko makko, hewtoy ka, hay so so'i ka daande ga, ɗum ɗon bonnata. Aw kayli jibsin, ma hara ko etugol jibs, jibs ko o ɗuma, ko mahirte barmeeji, ma ko waɗirte ɗuma, o, ko waɗirte plâtre ɗuma on, ma ko waɗirte plafondji ko. Yani ko ko rawni. No ɗon, no naatira ɗon kadi sima. Si tawi jooni ko wonɗo e etude ɗum, ma wonɗo e gollude ɗum, ko yani kamɓe maçonɓe ɓen, ka suumayo nde o sima on nduggu wimu ngi no ɗuuɗi. Ɗum ɗon kadi ko naata ka kine ma ka hunduko, feƴƴoya ɗum ɗon bonnataa korka. O wi li sani'ihi, o addi ɗo qayd, o wi wonande golloowo ɗum. Amma ar ɗon dari tun hay huunde, o na o maçon na o fus, o daro ɗon fii yo collaari ndi yo naatu ka hunduko makko. Ma jooni ko farin wona eteede, ta ɗum no welama ko conndi farin ndi woni e arde ka kine makko e ka hunduko makko ko. Ɗum ɗon naa ɗum ɗum de, o wi ko wonɗo e gollude, o nani ko obligé ɗo, tawa ko ɗum ɗo be o waɗa. Si ko on ɗon, ɗum ɗon bonnata. O wi, "Wala fi huqnatin min ikhlilin." Bonnata kadi korka kan fi pikir, pikiraaɗo ka hoore tuuba makko. Ikhlil, ko hoore zakare, ikhlil ko ka bawɗe yaltita ɗon. Ɗum buddun ɗon, ino woodi ñabbeeli goo nanngayɗi ka masana, nanngayɗi on tigi ka laɓorɗi, infection ji goɗɗi goo, ko ɓe pikiri on tigi, fii ko warata infection ji ɗin, ko ɓe pikiri mo ka hoore awra makko. Hari lawnu jooni no woodi infection ji ɗin no waawi pikireede ka ɓanndu, ka ɗaɗi yahoyay hewtoya ɗon. Kono hari law développaali wano ni. Si tawi ko ɗon ɓe, ko ɗon on tigi pikira, ɓe wi ɗum no bonnata korka kan. Tawi. Jooni, o anndi hakkunde, jooni médecine on no tabintini ɗum ɗo, ko rewi kon, ka bawɗe ɗe rewata ɗon. Ɗum ɗon, en ni hewtoyta ka ma'ida, ka ñaametee on yahata ɗon. Ɓay noon hewtoyta nder ton ka, no waɗi lombi lombi, nder ton no waɗi lombi lombi. Si hewtoyaali ka ma'ida, ka ma'ida ka reeduru, maa ka fulkuru, ko ɗon si hewtii ɗon, ko ɗon woni central on, ko ɗon sedditata vitamine ji ɗin ɓanndu fof heɓa. Si hewtoyaali ɗon, haray bonnata korka kan. Alay ɗo, si ko ɗo ɓe wi, si ko ɗo on tigi pikira, bonnata korka kan. Enen en wi ka on tigi pikira o, pikira on si ko fii lekki, bonnata korka makko kan. O wi, "Wala fi duhuni ja'ifatin." Korka bonnata kadi fii wujugol ngujan, ko wujetee e jonde tufande hewtoyde ka nder reedu. Ja'ifa itta ko e jawf. Jawf ko mari luuro. Anndi neɗɗo, partie ji makko goo no mari luuro. Reedu ndu no mari luuro. Ka ɓernde ɗo no mari luuro. Becce ɗen gaa no mari luuro. Ka daande ɗo kadi nder ton no mari luuro. Ani ko omba ni nder ton no yaaji, no mari luuro. Jooni noon tufande ka reedu ɗo, maa ka yolburu ɗo, maa ka becce ga, ka hakkunde cabbibirɗe, maa ka kulkulngel ɗo hewtoyi nder ton, luuroyi nder ton ni, ko ɗum wiyetee jaa'ifa. Jooni noon, si tawi on tigi tufiraama nden tufande ɗo, si o wujanaama ɗon nebbam, nebbam ɗam tawi naata nder ɗon, hewtoyay nder. Ɗan nebbam rewɗan ɗon hewtoyi nder, est-ce que ɗan bonnay korka? Ko selli, ko bonnata korka. Ko ɗum o wi ɗo bonnata korka kan. Kala wo lekki ko waɗa ɗon, si neɗɗo tufa, tufande no hewtoyi ka nder reedu, ka luuro. Kala ko waɗa ɗon, sa si ɗum ɓasi hewtoyi nder ton, bonnata korka kan. Wa yajuzu lis-sa'imi as-siwaku, no dagani hooruɗo on gosagol. Fi jami'i naharihi, ñalawma makko on fuu, no dagi ka goso. Wal madmadatu, no dagi kadi wuyɓagol, lil atashi, sabu ɗonka. Sella ka on tigi wuyɓo, ana fi salligi, ko daande yoori ha, o maɗɗo ndiyan o wuufana. Fi ani, ɗum heccuɗugol majjan on, heccinɗinnoya daande nga, o tuttana. Kono noon no yamo, na yo moɗɗande, ɗum ɗon kadi bonnata korka. Kono kadi o lootagol. No waawi lootaade si tawi daande yoori, ɓanndu ndun wuli, no waawi lootaade, bonnata korka. Wal isbahu, e weeɓɗugol, bil janabati, no wondi e janaaba. No dagi ka weeɓu on tigi, o wonda e sonna makko, ado fajiri feerude. Tawa o lootike o ɓaawo fajiri feeri. Ndi ɓaawo fajiri feeri ni woni ñallal ngal naati. Kono ɗum no hatta bonnata. Nen men Aisha o maaki, min e Nelaaɗo meɗen waɗayno. Ɓe yiidayno jemma, wona tawa ko ɓaawo fajiri ni feeri si ɓe looti. Wal hamilu idha khafat ala ma fi batniha aftarat wa lam tut'im. Yo darɗen ɗo non, ɗo juuti gasata han. Idha khalas, jooni e darɗen ɗo fuɗɗitoren, wal hamilu idha khafat ala ma fi batniha aftarat wa lam tut'im. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, en faami diina kan, faami sembe, askal kan, golle tirgol, e jaɓana ko golle ɗen ko. Waɗa en malaaɓe naata ɓe aljanna. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Jooni en anndi ɗo ko darsu gonɗo tan e nde ɗo. Inchallah, e juma si Allah tawni en. Aray en wari nde, ma nde wari en. Jooni heɓnde ɗo nde, ko Ibnul Ashir. Ndaare ko no heɓirten nde. Nde woodi, Alhaji Souleymane no wiya Ibnul Ashir. Ƴetta Al Murshidul Mu'in. Nde jogii sharh, to so kono wiya Al Murshidul Mu'in, hara ko nden ɗon sooda. Kono en adda adresse maɗa ma yetto amir en ɗo, ɓe yaha ɓe ndaarana en, tawi nde woodi, toon kadi prix majje on, inchallah. Jazakumullahu khairan. Ɗo, Allah. Kanko fii no ɗon bonnata, kadi tawi ɗo, fii no Ɓe lanndi ɗo ka cigarette ɗa, culki cigarette kan, cigarette on e wi bonnay korka ka. Jooni noon ko fiimuɗo on, ka hay si o fiimi tan ko goɗɗo, culki kin yahi naati e kine on ɗon kadi, ɗum ɗon bonnay. O wayi. Jooni mo culki cigarette naati e kine mum, ta na kanko woni fiimoowo on, on no wayi wa curki ji littuɗi ɗin ko naatata e kine goɗɗo. O mara ko waawi. O mara ko waawi, ɗum ɗon bonnata korka. Donc, musidɗo men goo lanndi o, hono zakka on, si tawi goɗɗo no ñawli ma, o feƴƴini, si ɗa waawi ittugol zakka, jooni remplacira ko o ñawli ma ko on ɗuma ɗo. Ko ittuɗa zakka ko. Jooni konti yoɓi, jooni ñamaande rewnaande ko zakka. Wona jooni zakka o. Ɓen o lanndi jooni ko wonɗo si tawi neɗɗo no ñawli ma, o yoɓaali ma haa o maayi. Est-ce que ɗa waawi kontugol nde ñamaande ɗon ko zakka? Inna jooni mo ñaamnoomi 1 million, donc duwa ittugol ɗo zakka 1 million, jooni halas mi rewni ɗo. Gasata. Kadi zakka on rewnataake e ñamaande nde waawaaki hettaade. Hay si ko wurɗo. Si tawi a yanngodi e o ɗo haa yo yoɓe ñamaande nde, o yoɓaali mi ñamaande nde, imma saragol ma anngal margol. Sellata ka rewna zakka ɗo, inna jooni o halas jooni, mi waɗi ɗum ɗon jooni, konti zakka. Amma noon si tawi ka ƴantuɗaa mo woo, so ƴantii mo, sa ƴantii mo tun o jonnete. Ko o prêt, himo mari kadi ko o yoɓira. Ɗa waawi wiide ɗin ɗon jooni, a rewni ɗum ka zakka. Kono ko ronkuɗaa hettugol ko, na Allah jonnata. Naam. Naam. Mo ñaami ka fof, o sikkiti si tawi naange muti. Feeñu naange muta, naange mutaade. Ay, no woni ɗon ka wata. Ka Maaliki an ko ɓe o yoɓay. Ko ɓuri sellude ko o yoɓata. No waawi o yeggituɗo ñaami. Yo ne wi o yeggitii ñaami, o yoɓata. Si tawi mo yeggiti ñaami, o yoɓata. Haray sikkuɗo wonde futuro heewi, ñaamiri sabu ɗum. Feeñoy wonde o futuro heewaali. Min baabi awla, kono noon ɓuri handude anngal yoɓugol. O yoɓata, tawa nder mum no woodi. O yoɓata, na no wiyete soɓɓe nan ɗum ɗo, ɓe niɓɓintinna suudu, ɓe waɗa rideau ji, ɓe inna wa, tan est-ce que futuro heewaali?